ndewene gonga munyende jene dogale munyende jene dogonga ngarende ndewene gonga munyende jene dogale ngarende ndewene gonga munyende jene dogale bandiraɓe ɓe funnangue hirnangue rewoɓe worgo goomu Tabalde TV arti jokkude golle muɗum e nder tuddude yirde ayowoji kewɗen wadde e kala saaga to karallagal dorowal ko Abbas Malal Abbas joom Dendori TV kaɓirɗe kakidiɗe ko Abou Diallo ko cuuɗi meɗen Demet mo ganduɗa ko kam jogani en golle ɗe ruɓinan toon yewtere nde ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane kasante leñol mo añam yoreyaɓe joom Tabalde TV gotel hande noon kuccidirɗen ko goto e yontaɓe leñol ngol biyeteɗo Ceerno Bachir Gaïdé jaaɗo cuuɗi meɗen Horko Ƴere sen mbi Horko Ƴere ciftoren guure gadiɗe e nder Fouta kono ɗum fo e waade noon neɗɗo ne jibine e nokku mawna ɗon jogo ɗon teddugal kono taw wonko jogitaki ko rendo ngo sohli gene waɗimo ko ceerno mo ganduɗa mo rendo ngo hetti jannguɗo kadi dañi ko faami kadi wawi famminde rendo ngo adi foof Ceerno Bachir Gaïdé amin jiiɗi calmina rendo julɓe ngo rendo pulagu ngo adi natine mbadi yewtere meɗen caggal yettude Allah e juude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en mbiya dendagal tagore l'islam nde eɗen mbiya nde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kadi e yidde siftinde neɗɗo so Allah waɗimo julɗo yo andu Allah hokkimo teddungal manggal nde wonno teddungal ala ko ɓuri islam neɗɗo noon so woni julɗo yo andu Allah ko Allah heddanimo anne Ceerno Ibrahima darde dareɗa nde e aane liggodiɓe ma e wondiɓe ma foof amin mbiye on yo Allah wallo nde wonno gandal koko naftorte tan wona ene rone ene mofte ala ko ene rone ene hutore kala julɗo jeɗaɗo wasata ko nafi ɗum nde wonno nela sallah sallam o wino Seyyidina Ali nde Allah fewnirtuma gorko goto e gurdam ma ɓuranma dendagal aduna eko woni aduna ɗum noon onon ni on darima darde nde gandanɗa hoorema nde Allah wino nela sallah sallam wota tampin hoore mum e yawde janggude qur'ana walla ko ɗum ɗo kanko woni peññinowo ɗeɗo gueɗe noon kaɓorɗe garɗe joni ɗe koye gueɗe peññinoje ɗe gandanɗa hoorema ballitortoɗe l'islam hande neɗɗo wiyata komi waɗani walla mi jaɓani kono wona mi yiyani walla mi nani eɗen mbiya bandiraɓe ɓe foof eɗen ñaagoɓe yaafuya kadi wona no Ceerno Ibrahima wiiri ni kadi wona gandal alama taw ko softede tan eɗen mbiyama kankon yo Allah yommo moƴƴere kala ko haala ɗo o rewi lawol ɗum kam ko Allah kala kadi ko haala ɗo ko rewani lawol kadi yo yimɓeɓe kettor haqqillaji munen tan ɗum ɗon ko sifa neɗɗiyanke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim jarama Ceerno Bachir Gaïdé min mbima yawur e inde hettiyankoɓe Tabalde TV foof eɗen ciftora goto e miñiraɓe ma ne wiye Ceerno Mansour Gaïdé mi yiiɗi wiide mi an kasante leñol ka yimi yanke Pulaar mboɗi yiiɗi jimanami yimre Pulaar taw jimɗa ko Cheikh Oumar radiyallahu taala ndeke noon firi so tawi ko mawni ko jowɗoɗeɗen ɗo hande ɗum wawata hawde rendo ngo Ceerno Bachir eɗen gandi hande gonɗen koye yonta ka ganduɗa gande kese joɗade hande kaalaɗo hutore e nder tuddude yirde e nokkuji ɗo koyngal maɗa meeɗani yottade wawa laarede e nokku foof hono no ganda goto wirno ni ñalawma ma ar galle foof ma kamil qur'ana walɗon wadde firti ko ndeɗo yewtere ma waw yeɓede ɗo koyngal maɗa yottaki ɗum noon so tawi en duttitima caggal seeɗa tan sen ƴeewi gandal no wiiri ni qur'ana no wiiri ni gurdam ɗam no wayi ni e ñalawma hande o yontaji ɗi gande kese ɗe ɗo gardi ni
hade men naatde bundi yewtere meɗen holko ɗum addantuma? ceerno Ibrahima aɗa andi Allah ko karallo deftere Qur'ana nde hay hunde Allah wi ala ko yejjiti toon nde wonno o addani deftere nde ko tagore nde kadi o hertinani deftere nde julɓe tan par ce que nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde o neli ɗum nde o wi ko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin min neldanima so wona ka yurmede tagore nde ay ɗum ɗo ene jeeya e yurmede tagore nde nde wonno ma wood neɗɗo mo wawa huccidde e ceerno wiya ɗum min de mbiɗa jogui saggere wande ni kadi ma wood neɗɗo ko pamaro haaju hakkude makko e diine makko nde wonno o ari tan ko juulowo kono omo jogui cagge kewɗe e nder diine makko ɗe o teskitaki ɗe o tinani ɗum ɗo ni ko cagge Allah addani en noon ɗeɗo gueɗe hande e zamanu hande o kala hen mo anda ko pamaragal haaju no poɗɗen wiide ma ko pamaragal haaju kono Allah addani en no mbiruɗa goto wino goto fof ma kamilu waal e galle mum ɗum ɗo koye kamilaji Allah jeeya wonno kamilu ko Allah wi tan deftere nde noon ɓawdu o wi hay hunde o yejjitani mayre ndeka caméraji nen toon e téléji nen toon e ko wona ɗum kala ko ene wallitore diine Allah o e kene wallitore ha joni rendo hande ngo enen en potani yarude hen caggal par ce que ɗum ɗo ko ballal ɗum ɗo joni an hoorema ni hande jooɗade aɗa filma sa teskitima nde janggata nde felo ɗo jarannoɗa ɗo sa ƴeewi hande felo to jarata e ɗeɗo gueɗe ɗo kala mo gandunoɗo nden so yima joni ma ɗum hawɗum hay hunde noon ko yimɓeɓe yoɓe poti famde diine o yadata koye aduna o gueɗe kese baɗaɗe ɗe ala ko waɗana so wona tagore nde goto fof noon ko aran itta hen gueɗal mum e gueɗe kese he hay sen pewnirani juuɗe men fewnu ɓene koye tagore Allah hen jiiya kadi aɓe jogui gueɗal e Allah gueɗal ngal ɓe jogui e Allah ngal noon ngal ɗon gueɗal Allah tottiɓe ɗeɗo gueɗe enen ne garanen gueɗe men ɗe gandanɗa hoorema en mbawano yitande ɗum koye men soɓe jiiti enen ne il faut jiiten hen koye men e kono ceerno Bachir wonko ha yimɓe ɗon seeɗa adduɓe gande ɓe ko ɓuuri hen hewde hande wiyete ko tubakoɓe ko heewi hen gona julɓe kono e nder jewte meɗen enen julɓe ɓe wayla nder kutbaji meɗen ɓe nanani wiye hen yo Allah mumtu kefiru yo Allah mumtu hefreɓe eɓe kuuɗe hen so tawi ndiɗo kuddi jaggi mbaɗi ala ko battinta e l'islam ene wawi aɗa andi ko adi foof ko neɗɗo o kaalowo biyowo yo Allah huuɗo yo ƴeew taw kanko hol ko ɓittimo e nder diine makko ko keefeero o haɗimo wadde ha ɗum jaranamo hudde on keefeero so tawi on hay hunde ala ko ɓittimo accuni ɓittinmo so yiɗi yaade makka ko farillaji e dow farillaji ha joni mana ɗirno ɗi Allah fawe men joyɗi so tawi no joni ko ano ma deftoɗa so pucci mbaɗɗotoɗa so laaɓe men cehaɗe jolata so koyɗe ma jarata ɗum ɗon ko tampere ɓawdi noon Allah wi defani fittande so wona ko hattani ɓe gaddi ɗiɗo avion ngaji hajju ene waɗɗe ma ɗiɗo kalisaji gari e hoddiro Allah ɗo joɗiɗa ɗo ala hen ko mbawɗa fewnude ala hen ko mbawɗa gaynude kono Allah gaynanima e juuɗe maccuɓe mum par ce que ko maccuɓe Allah Allah wiɓe koɓe maccuɓe mum saabu teskade ko maccuɓe Allah kadi ko maccuɓe Allah gollanoɓe julɓe enen ken maccuɓe Allah Allah addani en ɗeɗo gueɗe saɗa huuɗamo andan koko puɗɗitama koko woni so tawi ko kefere tan aɗa huuɗa kam paama konkone koye tagore Allah hew jeeya ɗon ɗoɓe kaɗani on hay batte e diine mon gonde mabɓe gondigal moƴƴal ceerno Bachir a haaliɗo haala Makka jamanu nelaɗo mo jaami kisa goni e leelaɗe diwoje ngalano mi nanini wiye wonde kala ko ari caggal nulaɗo hunde nde o waɗano walla o wi yimɓe mbaɗe walla o yina waɗe o haalani hen wona sunna wadde kala ko jeeyaka e gueɗe waɗanɗeɗe ko bida e te wiyama bida fof ko majjere fof ko kefir fof ko jeygi
ɗum holno famorto jolde laabi ndi o yaade makka mbete wona bida ko bida ceerno Ibrahima o bida mbar nawata yimɓe jeygue on bida e neɗɗo mo gandanɗa hoorema yo ko adi fof yotoma adi ɗum bida na sallah sallam ndi kala hunde fuɗɗade nde aɗa andi jangde ene tiiɗi Ibrahima hayso wiyama kullu ene jogui tan ko wawi ƴettude ene jogui kadi ko wawa ƴettude no gande kaldi kullu yoga hey joni noon so wiyama kullu tan woto nannu hen foof aɗa andi so tawi en koddiri wiyama bida Allah hoore mum wi badi ussamawati asman ko bida ko hunde nde woodano leydi ko hunde nde woodano Allah wonni bida ko hunde nde woodano wonna joni noon beele kala ko woodi walla kala ko woodano so wonnama tan woni bida karmuɗo haqqille fotani nanggude ɗum yimɓeɓe ƴeewata holko woni bida il faut ganda ko woni bida ande en nder men enen Haalpulaar so wiyama hunde bida wonno konngol ngol cikkata kongol Pulaar a honnangol kaari o heewi bida aada e bida eyyi aada e bida kono bida ko konngol arab woni hunde fuɗɗade ay ɗum waɗi hay yimɓe pour ha tan ɓeydade laɓɓinde yimɓe yeddoɓe laabi waliyaɓe Allah par ce que ɓe mbi ko bida nelaɗo waɗano kono e nder Qur'ana konngol Qur'ana labtugol ene ari toon kadi ko Allah manti jomumen o wi kadi ko bida andi annabi Isa ndewo ɓamta heddinoɓe rewɓe e lawol makko ɓe tampina woni nde gueno suutimo e leydi eyyi nde o faarimo e hattan mum heddiɓe caggal makko ɓe tampinama wone mabɓe naate laddeji puɗɗi laabi Allah ne haala e Qur'an o jaalna fi qulubi alladina tabau ra'afatan wa rahmatan wa rahabaniyatan ay ibtada'uha ay ko kamɓe puɗɗi ma katabna alayhim min parlano ay Allah farlano kono koɓe mbaɗi ko ne hawrani Allah hawri hen ndeka noon won bida puɗɗeteɗo ko bida moƴƴo sallallahu sallam nde wiyata wo man sanna sunnatan hasanatan on saaha wona nde o wuuri nde tan par ce que woman sanna o hertaki hay goto o kala puɗɗuɗo ko moƴƴi o dañi baraji kala ñemtinɗo mo kadi o dañi hen baraji vantage makko ndeka noon ɗiɗo avion ngaji ko caggal nelaɗo Allah sallallahu sallam ɗum waɗa sinno nelaɗo en keɓino ɗum aɗa andi kam ndewo nelata yimɓe makko to laamɓe Allah hokkinomo ko ɓuuri ɗum ɗo yawde walla haɓoyeede hakkude joni tan Makka e Madina on saaha ko balɗe kono soɓe keɓanno tan ko ene ittaɓe ɗo joni tan naaɓe toon ɓe mbaɗan kono aduna o wona noon ardi sabu neema Allah e yurmede nde Allah wi no neldi nelaɗo Allah sallallahu sallam nde yaarude koyɗe makko goto men ummade ga ha toon yurmede ala hen ndeka noon yo neɗɗo faam kaɗo ndiwowo ko e gueɗe ɗe nelaɗo Allah sallallahu sallam ɗe Allah wino woma arsalnaka illa rahmatan ka yurmede yurmede noon woto neɗɗo sikku ko aljanna tan ala so tawi neɗɗo manantidorno ene wawi wardema o jaggima a toojimo o yaafimama o yurmimama wona naati aljanna yimɓeɓe noon ko hewɓe cikkata gueɗe ɗe fof ene payda ɗum eyyi ene cikkata tan kalde wiya yurmede ko aljanna